Pili TV koyi dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe wonɓe funnangue hirnangue rewo e worgo on calminama e inde mon on manama kala kalowo ɗemgal fulfulde nde an andi ɗo gonɗa eto keɗirɗa foof won toroɗo tawima ɗon salminima calminade tedduɗi gonɗuɗe e nedi caggal nde calminmi bandiraɓe noon mulo ustara kawam hono masor lelel doya kawam sehilam donc muɗo duwano dennagal yirlaɓe foof ha tengti noon e ɓesgu leñol doya muɗo duwanoɓe yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah hannumo aljanna garten kadi e yewtere men mawne nde hono comédie show taw ko ɗo tan e nder Pini TV mi arti kadi e comédien goɗɗo machallah cukalel laaɓa juuɗel baɗowo gueɗe baɗɗe fayida hono Diallo Diallo feede vidéo hande ko kanko gaddumi ɗo e comédie o par ce que eɗen gandi ko watta ko ina yooɗi machallah te ko comédie o watta te min mi haalni on yewtere nde kala ko ina jalnata yimɓe tan walla kala ko ina ganduɗa enen ko divertissement neɗɗo ne jogo probléme yeeɓa ɗum welto tan min ko hen jahanmi donc mo jogui ɗo place ko ɗum addimo ɗo mi salminima ha fewi mon frère Diallo salmin bandiraɓe. Assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe on calminama on juurama mi salmini bandiraɓe foof aussi waɗoɓe suivre Diallo feede vidéo kanko mi weltanimi no fewi aussi ko weltare arde ɗo hande Pini TV aussi wadde jakarlo e Aïcha Wane aussi comédie show ko weltare hande aussi kadi on calminama on juurama. Joni an ka comédien walla ka rappeur? Non wona rappeur de komi comédien quoi en fait komi comédien. Diallo feede vidéo holno mbiyataɗa holno ko woni indema? Min indam mbiyetemi ko Ousmane Diallo mais Diallo feede vidéo mbanmi ɗum quoi. Ousmane Diallo tan jeeyaɗa? Jeeyami ko Lugge. Lugge toroɗɗe? Lugge toroɓe jeeyami quoi. eyyi de passage mi salmini ɗon banam gorko sehilam hono Issa Mbaye bamum Aïcha Wane Mbaye omon to Lugge chéri mam mi salmini dendagal wu Lugge naaɓe foof Issa an e yumma e kala ko jiiduɗo e ma fof mi salmini ɗum de passage hande ko Lugge naaɓe jonta wadde mi teddiniri on émission Diallo mi sikku vidéo ji ɗi mbattadi ko an aɗa wadde ɗum e pulaar. Et vraiment min iɗi wadde question réponse pulaar quoi mais iɗi après ne yi ha yimɓe gari aussi kadi min batti wadde créé goɗɗum quoi on batti gummiɗa e question réponse o patumi won vidéo ji mo mbaɗami TikTok ɗi genre ko tottuma inspiration tan wadde question réponse pulaar? non question réponse au début ko olof min mbaɗatno olof an aɗa nani olof? ta nannani olof no fewi quoi mais kadi a famat tan mbiyata ka woni Dakar? non mi wonani Dakar no fewi Fouta gonmi Diallo min yiiɗa émission ngaji baɗɗiniɗe min jinmi ko émission Gulɗo Thiaw anani heɗoɗo mi haala eɗen gandodiri no fewi pour wonde ɗo aɗa waɗa ni naggam aɗa dose téléspectateur uji mi ala hen émission Gulɗo Thiaw jinmi a faami no mbaɗirta ɗum aɗa wiya assalamu aleykum bandiraɓe hande noon jinmi no mbaɗirta ɗum e vidéo ji maɗi ko noon jinmi eyyi joni mbimi beele ɗum ko hunde wemde par ce que aɗa andi ko ƴettude temps guilay déguisement uji ma e foof beele ina weeɓi. Non question réponse kam weeɓani fewi quoi parce que toujours ça tourne vidéo il faut mbaɗa supprimer tan ko ha tampa parce que tournage vidéo wona noon kadi weeɓiri quoi question réponse kam weeɓani fewi ko min gara tan min mbaɗa hen aussi kadi yewde vidéo mo mbaɗɗa question réponse pour toñde neɗɗo kadi mais kadi yoɓe gandu aussi ko toñangue tan quoi wona haydara aussi ko pour tan weltinde yimɓeɓe. mais an avant aɗa fuɗɗotono émission o aɗa fonno yafnade ɓe tolnataɓe par ce que aɗa tampiniɓe no fewi? non kamɓe ɓe mbaɗa comprendre quoi mais wona mbaɗa comprendre wona aussi kadi ma ɗum mi nani wiya hon ɓennoɗo poñƴama wino fiima hen on mo toñƴa pottuɗon garage heɗo tan heɗomi haalanma pottuɗon garage wino fiima. non wona fiide sax mais ko noddu appel tan o wi kam question réponse o ɗum tawno kam dartinde pulaar o mbimbo rutiro olof mais nde gandumi affaire o aussi kadi yimɓeɓe batti noddudema nodduma téléphone o wonma o wi kam yomi ittu yomi waɗa supprimer vidéo quoi ko hono ko artiste goto mais haalta a haalta an wadde a suusade wona suusade par ce que gonga aussi kadi ko noon o wi kam quoi mais o sikkanno aussi kadi affaire o ko tellintuma walla genre aran ɗi question réponse ɗi ko min mbaɗirtum question réponse koye attaque wona pour jalnika waɗuma attaque ha même ma quoi mais kadi konko no yiiri ɗum ne wona ɗum ɗo konko yiiri ɗum ko banggue goɗɗo yiiri ɗum ko sabotage e usudemo mais noddi kam après mbima ala probléme guittuɗa ɗum non mi supprimani vidéo mi accu rek après waji ɓe mbatti wiyam arrêti ko tawi kam haari kam ɗettide après ɗettinmi quoi mais on kam a yaltinimo e vidéo ji ma
non mi yaltinimo après o waɗi comprendre min kaldi appel après konko watti jabde ko watti jabde joni komi sega mais ɗum ala probléme par ce que ko ɗum ɗo no wiyete ko yewta ko min cikkanmi ni ko rokko jomum succès par ce que so neɗɗo yeeɓi Diallo feede vidéo annano Aïcha won walla nde nanatno Aïcha won ma nan inde nde yaha ƴeewoya ha waɗa découvrir hol gonɗo Aïcha si wallahi hokkaɓe donc ɗum ne rokkaɓe succès ɓe potani salade min mbaɗa question réponse kadi wonen artiste uji min mbaɗa question réponse dañani quelque dañani wonen abonné ji sah mboɗo wawi wiide par ce que minen min jeeyi ha 24000 abonnés YouTube quoi parce que min jeeyi ha seena min waɗa pirate sah par ce que question réponse min mbaɗa ɗi attaque uji wonen woɗoɓe signalé an jeeyi seeno walla min jeeyi seenamo quoi joni an holmo liggottoɗa an tan walla aɗa jogui won min goto quoi min an goto liggotto ko Fouta mbaɗɗa base ko Fouta quoi toon mbatta vidéo ji maɗi fof toon mbaɗami fof ko c'est bien concert o adduno min ɗo aussi concert o rek addi concert boy jaro kañum addi min ɗo aussi adduma ɗo et après kadi wo yimɓeɓe aussi min gara émission ngaji min noto wajiɓe min ƴeewa quoi eyyi joni ɓe toñataɓe holɓe ɓurɗa hen tan tampinde aɗa andi ɓe kam vraiment aɗa tampine ɓe no feewi kadi mi anda jiilotoɗa vie uji koye mabɓe walla no affaire o yaani non wona yiilade vie par ce que min somi nanni vidéo no seenam YouTube o no yiiha ha 24000 abonné somi nanni vidéo bala ala 1 heure de temps rek mami dañ hedde 4000 par ce que no fulɓe kam wona heɓoɓe sah mais mami dañ 4000 vues c'est bien ɗo e 2 jours 3 jours ɓuura dañde 30000 35000 vues quoi dans 2 jours aussi mais wona haydara wona pour yilade meɓe buzz wona pour yilade parce que buzz wona noon yilorto aussi wona wadde question wadde attaque neɗɗo dañani buzz min cikkirama ko passion ma tan ko tan ko weltinde yimɓe tan par ce que ala baɗɗo ɗum aussi par ce que koɓe yimɓe jeeɓata banggue goɗɗo ene belto ko minen min mbawi wadde ɗum weltini yimɓe quoi min mbawa ɗum e pular quoi min beltini yimɓeɓe aussi ko ɗum beele aɗa jogui hen ne antanma gartama dañi hen samana par ce que a wi a dañi compte chaîne ma YouTube donc wadde ana heewi kalis Diallo non chaîne YouTube on waɗama pirate mais chaîne am question aussi boɗome 7000 abonnés quoi parce que un mois mi dañi 7000 abonnés mi waɗi monétisé chaîne o sah mais oy to mi waɗino monétisé ha dañi halis mais mi waɗi ɗum pirate aussi après non yaari mais chaîne o kam alhamdulillah aussi mi 7000 abonnés waɗi monétisé jour goto mbaɗa monétisé jour goto YouTube aɗa accepté monétisation foof feewi quoi mais joni ko mbiyata wonɓe mo pirate ɓe ha duttiɗɗa à zéro non haydara min kamɓe aussi wonnoɓe jiiri ɗum tan ɗum tawi mbaɗa kam signalé kamɓe aussi ɓe jiiri ɗum mais yoɓe gandu aussi affaire o ko comédie rek ko weltindiran leñol ngol aussi par ce que emin jiiya eɓe ƴeewa banggue goɗe mbaɗum statut eɓe mbaɗa foof minen min gari min beltinaɓe kadi aussi min mbaɗi hunde ha yimɓe foof ɓe jii batti weltare batti wodde comme no min mbaɗirta ni aussi yoɓe gandu ɓe gacca min aussi kadi ɓe mbawa wadde abonné ɓe mbawa wadde partagé like ude aussi ɗum ɗon tan minen ɗum tan min cohli quoi joni an mbiɗa joni YouTube o kam a haali a ala hen haalis mais TikTok o mi yi aɗa waɗi hen gueɗe baɗɗe fayat ɗon kadi a ala hen gartam alanama hen non TikTok no ara seeɗa ko mboɗo wawi wiide quelques publicité no ara hen won artiste uji so tegui Fouta ni après ɓe gara ɓe mbiya kam publicité mais wona wannaɓe publicité ɓe jomma eyyi wona kalis ko jobdi tan ko wona jobdi hoto yow jobdi ndi won seeɗa ala ko barke woni alhamdulillah quoi mais alhamdulillah rek ñette par ce que min moɗon ɗo hande mi heewi abonné ji mi heewi view uji TikTok mais mi ala publicité mais alhamdulillah min gam TikTok wonno kadi yimɓe mbiya ko boɗo yeeɓa toon no feewi quoi par ce que boɗome 70 000 abonnés presque TikTok ke somi nani vidéo aussi bandiraɓe foof ene ƴeeɓa ene mbaɗa abonné mbaɗa partagé par ce que somi nani bala 1 heure presque 2 heures mami dañi hedde 4000 like walla aussi view uji kam haalta dañi ha 300 000 vues 200 000 vues aussi TikTok machallah alhamdulillah aussi eɓe ƴeeɓama eyyi joni jinnomi andude an à part influenceur mo gonɗa o e vidéo ji maɗi mbatta affaire comédie o an ko liggotoɗa ko gollotoɗa non min ko place min goni ko koye kankayre min goni ligguitomi koye kawam aussi boɗomi salminamo Abouli aussi ko neɗɗo moƴƴo vraiment ka commerçant komi commerçant quoi koye makko gondumi sah par ce que chaque jour mon noddamimi arti mais est ce que aɗa jogui temps yeyde Diallo mi jogui temps yeyde quoi mais temps yeyde temps vidéo aussi ko temps tan par ce que vidéo somin taaƴi min gari jamma min gara min kuɓɓa ring layto jamen min jooɓa quoi eyyi joni mi rokkuma opportunité ɓayde koye nder comédie show gonɗa ɓe ganduɗa koye nouvelle année gonɗen 2022 ko ɗon tan ponnoɗen adorade ni mbaɗen souhaité nos meilleurs vœux téléspectateur uji yeeɓoɓe en ɓe mais mi rokkuma opportunité kuccita e caméra Pindi TV ɓe toñataɓe tampinɗaɓe mbiyaɓe yoɓe jarloma ɓe jaafoma non bandiraɓe aussi kamɓe foof eɓe jarlo ɓe jaafo grand ji foof aussi surtout kadi artiste uji vraiment artiste uji ɓurɓe andede ɓe aussi par ce que won artiste uji non sa welama limta ala grand Paco en Paco leñol jarete sall aussi yummiraɗo moƴƴi quoi vraiment e holon
Yacine Sy advice aussi tout comme foofu aussi meme bi quoi mais wona même de par que ko question réponse tan ko weltinde la ñonde aussi aran des fois be jeeɓe sikka yimɓe wona jirata ko bangi goɗɗo ka toñoɓe mais ko comédie rek aussi wiɓe yoɓe jarloma ɓe jaafama jarlo oɗon jaafo onon foof advice wona haydara advice oɗo yo gogga jaari aussi aɗa yaroo yaafo de passage wadde fanmi noddan mama salmina kay oɗo Yacine Sy aussi Yacine Sy kam fof ɓe jarlo jaafo mbiɗo yinno noddandema advice mi noddanma Paco Leñol mi noddanma Diary mais mbiɗo andi temps o rokkani en ɗum donc en noddat Diary Sall tan noɗen Diary ƴeewen ko haalata allo Diary Fatmata Djiby Keccel allo Diary emina en direct émission comédie show tawa koye nder Pindi TV aɗa selli machallah sokhna Aissatou naam mi salminima seydi wan mi juurimama miñiraguelam mi salminima mawniraguelam hande noon mbiɗo waɗanma surprise bandiraɗo ma gorko tampinɗoma mi wima noon yo daro mi rokkama opportunité e bandiraɓe foof ne kadi o wima ya yarlomo jaafoɗama an ina wonde Paco Leñol wonde advice e Yacine Sy ko min dal ko onon nayo mantimi dal o ɓuuri tampinde e leñol ngol joni omono heeɗima joni holko mbiyatamo mbaɗi ko Diallo feede vidéo Diallo ok mon frère Diallo mi salminima mi salmini Aissatou téléspectateur uji ma fof ndaroɓe télévision filde Pindi TV ko addi fof noon kadi mi waɗi o souhaité bonne et heureuse année 2022 merci ma chérie wiide moon kadi yo Allah hokku en hitande nde wona hitande jaam e teddugal e ɓamtare amin kadi aussi wiidema kadi annene a jarama e siftorde kam e plateau ma ka jiɗo ka sehil bon mi ara aussi e koɗo men o miñiraguel men Diallo ɗum ɗon ala yafuye par ce que aɗa andi Aïcha mo wattarani mo toñatamo walla yanoma gonka yaɗan eɗen ponki dendiragal eɗen ponki kadi guiƴiragal eɗen ponki kadi hakkude fedde dow e tokosere mi anda mi wirte tan aɗa faama eyyi fedde dow e toko e less fedde less en fof e nder pijirloji men hanki e yontaji meɗen aɗa yiya fedde tokosere e dow sakkatiɓe ɓe ɓuuro yawodirde wona guiƴiraɓe wadde firti guiƴiragal walla dendiragal wona tan e rendude génération ala e wadde ɗum ɗon mi weltinima miñamo hakki ala hen mais aussi omo wawi ko waɗata ko machallah mboɗo waɗam hen encouragé no fewi goɗɗum ɗum noon so tooñi amen kadi min ñaagui yo firtu saabu saaha omon tooña amen tan yimɓeɓe kitto ko goonga gonay wadde amen attaque walla gonay noddude amen mbaɗa amen critique mais taw jomumen mbawa wadde comprendre o fewno ɗum o yonno ɗum dal ha yooɗa non omo wawi toñde ni o haala ko welle mo saabu ko ɗum woni ligguey makko aussi il faut yimɓeɓe paama kadi kankone ko on domaine o yaari ɗum weeli mo gonga joni mballa kam ɗon hol façon toñangue jubbana kam hen seeɗa par ce que ɗum en ngala temps kewɗo toñangue wande hol noon par exemple aɗa andi o waɗino vidéo goto o wi Diary Yettotal a wi ala goto aɗa dañi biddo d' accord o waɗi ɗum Yacine aussi d' accord aɗa andi yimɓeɓe jagguirani ɗum ɗon ko toñangue gonga pour wadde mbo wona pour wiide ko haali ko wona ko laaɓa par ce que min o anda kam niga o anda kam ma o anda gonga mais kono aɗen yimɓeɓe jirta noon surtout rendo meɗen rendo halpulaar en eɗen janodiri kono won gueɗe ɓe famani ɗum kamɓe est ce que kankone kadi wona ɗum wonno objection makko pour wiide noon beele ma yimɓeɓe mbattu hakkille e vidéo o aɗa andi omo wawi wiide noon pour yimɓe c'est vrai par ce que ɗum kanko wawi ɗum jabade aɗa andi pourquoi kanko ko intérêt makko o waɗata par ce que ko liggey makko kala kono okkamo buse walla ino okkamo visibilité yimɓeɓe mbawma darde kanko ko ɗum o waɗata mais minen ɓe ganduɗa de emin guura ɗum ɓe ɓe o toñata ɓe yimɓe je ay min te o wi advice resi kam hande ɓe seeri yimɓe hewɓe noddi kam no mbaɗa kam souhaité euro ménage ɗi holko kewi ɓe mbi kam si advice kumanimama mbimi min mi tinani beele advice ko banam gorko tan
eyyi gonkay hay joni mi siftori kaw makki meeɗi wiidemi min nani jaari humanama Mauritanie wadde ko ɗum wonno voilà ko ɗum après ɓe gacci même pas 3 jours walla une semaine ɓe mbi jaari ete advance baji divorce yimɓe noon jomdi an ɗum wonde merci jaari sal a waɗi hen participation boddo fayda ɗo fondemami ma chéri e d'accord joni mo waɗe répondre joni inchallah ma chéri merci a nani ko jaari wima ko holko jabatoɗa hen non ko neɗɗo moƴƴo aussi kadi ko wi koko gonga aussi bandiraɓe cikkata question réponse ɗo min mbaɗiri ɗum ni des fois aussi ko noon tan par ce que émission mo ko Dakar Buzz ko noon tan yaari noon tan min mbawir teƴirde ko ça par ce que ɗum tan min mbaɗiri non non afa est ce que a faami mais mi faami ko o wi arani honto mbiyata jaari sal a dañi gorko mbiɗa aɗa jogui ɓiɗɗo mbiɗa ala gorko ɗum ɗon wona question par ce que so yi no min mbaɗiri ni min monti en jalni ko rek ko pour tan wona question pour mais kanko kaɗa andi ko debbo aɗa ɗum kadi hoto ƴeew intérêt ma kadi ha bonnanama kanko kadi émission makko goɗɗo mi wattiri hen question réponse goɗɗo ko abaɗo mbiɗo corrigé ɗum ɗum kon honto pottuɗon o waɗe ma biyeji mawɗe Diallo arga mi watti question réponse goɗɗo boɗo woni émission makko waseta tan Diallo annene Diallo ane jaari kon yindirɓe jaari waɗema biyeji mawɗi pinɗa tan o wi kam heɗo mi haalanma tan Diallo heɗo min mbiɗo wonma suivre ay min kala ko jaltinɗa muro yeeɓa ɗum o noddi kam o wi kam Aïcha wona mi yi boy men o mbimi holon boy o wi Diallo mimi a yimo ndeysan on jewtidi o wi jewtidi joni noon penni subaka tan jiimami aɗa manta jaari aɗa wiye jaari ƴeew an a poɗɗa ko jalde ƴeew mbaɗanmami commentaire mbimami wona ni commentaire ma mbimami wona non jaari ko neɗɗo moƴƴo aussi par ce que hayso neɗɗo ɗumini minen fof enen fof ken gotum quoi par ce que minen ko teddugal rek kanko o waɗi teddugal mo ganduɗa hoorema aussi kadi arandi yimɓe hay sa farani par ce que yiidemo tan aussi ko goɗɗum quoi par ce que neɗɗo so ari wonma encouragé ko mbatta ko rek ko so gonɗa ɗo no fewi quoi d' accord mais par ce que hay min jindiri o waɗniyam teddugal aussi par ce que neɗɗo ko waɗi jarani haalde ko wodani o waɗniyam teddugal guila o waɗanma teddugal kam ka goppuɗomo non mi woppanimo par ce que min mi woppata jaari aussi par ce que kam foof ko enen fof en gotum ko mbiyami ko tan mi woppanimo mais ko neɗɗo moƴƴo aussi par ce que min toñamo o yiya min ala on probléme quoi par ce que toñangue nde tan en muusi par ce que surtout question réponse aɗa andi ko wiyata ko tan ko gonga onen aussi jiirata tan ko banggue ko mbatta ko rewani lawol quoi par ce que mbatta ko yimɓe ne cikka ɗum ko gonga surtout question réponse o en nande gonga quoi a fama tan mais ko wona haydara aussi ko pour tan yo weltinde yimɓe quoi jaari aussi omo yo alanama hakke neɗɗo moƴƴo aussi kanko Yasin si Yasin si Pako aussi kamko fof ko yimɓe moƴƴuɓe eyyi nde wonno reporaɓe ko wawɓe danade mi noddi Pako mi heɓanimo mi noddi advise mi heɓanimo mais inchallah mbiɗo yinno noon natanede émission mo par ce que oɗo Diallo mbiɗo yinno moɗon mo hande gueɗe ɗe ganduɗa no jaari haaldiri ni welanimi jinnomi ko dilli noon mo mbiɗo wanno e confiance e Pako kam so heeɓinoma hande ma plateau wul mais ala probléme min calminima no fewi Ndiaye Mody Fa Balla Ndiaye bamum Coumba Ndiaye mi salminima ha no hannirta ni eyyi joni Diallo jiɗmi ko garten seeɗa e comédie o dokka kam affaire el toxel ko wawi weltinde bandiraɓe ɓe jala rokkam tan affaire minen est ce que min jagguiri ɗum minen question réponse bangon tan min jaari eyyi joni haalnam hunde wotere nde guurɗa anecdote ko ganduɗa sa haalni bandiraɓe ma jeel seeɗa annene ɗan Diallo ka comédien annene comédien mais minen non non hunde goto kon tan ko guurɗa ko wawi jalnude bandiraɓe ko guurmi no haal tan annene min gumine komin guuri aussi ko tan ko min kam ciftirmi ɗo rek ko goggam goto quoi vraiment par ce que min gonno e omo wuppanno comcam ko on jour mboɗo fayi soirée mais o ɗetti désiré wuttejam désiré fof o ñooti ɗum quoi o wi ka babba ndera coñumaɗi fof coñumaɗi fof a seegui quoi ɗon kam min jaggimi ane quoi c'est ça désireji jiini désiré fof o ñooti ka babba ndera an coñuma fof a seegui mbimi non sikki ɗum andu ko désiré ɗin kewi joni fuura ko fuura quoi mais aussi kadi ko weltare adduɗo aussi o ñooti désiré o ñooti désiré fof mais no booji jii ɗumen fay yono ɗo non ɗum a fanno ɗum wadde vidéo an Diallo mi waɗi ɗum vidéo TikTok wajiɓe mbaɗi commentaire nice mais mbimi ayi jiiri jam ɗi fof ko ñootɗo ɗum de désiré fof ñooti o wuppirano ñooti désiré fof ko mbabbodira ba see coñma fof an anda ɗiɓe désiré heewi joni ndeysan joni holko jinnoɗa haalde komi namdakima ko fate kuccam ma par ce que catɗaɗa waɗa signalé émission o joni gasa holko jinnoɗa haalde kuccam ko aroyta ko mbatta kuccam ma non alhamdulillah anemo paaren aussi so Allah jaaɓi mi mbaɗa programme ko heewi quoi ko manquement de matériel rek minen manqui matériel no feewi quoi
koye portable uji mbatta vidéo fof koye portable mbaɗata min montat koye portable ko ring light uji min jogui mais ring light aussi kadi ko mboɗo salmini neɗɗo moƴƴo aussi Kadija mo France aussi Kadija tiktokeuse manaroma noon waɗa ko yooɗi quoi konngol soren kam ring light aussi pour tan mi wadde vidéo yo weltini yimɓeɓe vraiment ko neɗɗo moƴƴo aussi mi salmini aussi woni ko France ko tiktoteur mawɗo Kadija neɗɗo moƴƴo ko tiktoker mawɗo kay aussi Kadija min de mi andama taw aɗa andi mo presque a anda a jaggani yimɓe mais vidéo ji mo tout le temps aɗa wawi wirta ɗum ko neɗɗo moƴƴo aussi wona jooɓo e tiktok e nice on weltini yimɓe no fewi ok mais jiɗɗa ko wadde wat erama ko Pin TV gonɗa jiɗɗa koɓe balluma e matériel uji eyyi minen min cohli matériel wona ñagade aussi kere par ce que hunde yimɓe cikkat ko ñagude quoi non wona ñagude adore hasmata par ce que minen ko weltinde yimɓe min mbaɗata ko ɗon banggue min jaari wona question min mbawa aussi emin mbawi komin mbaɗata ko emin jogui talent aussi ko minen foof minen wona ɓe balluma kadi ɓe coɗanma matériel uji joɗɗa ɗo e ɗum ɗo je ara waɗa ɓe ɗum classe uji ɗe non minen min kalista e goto aussi kede matériel kam emin manqui ɗum par ce que renglade aussi kadi so ɗum min manqui matériel no fewi par ce que micro ji en genre affaire ji noon aussi arandi hunde il faut tan ane sa faade ane goɗɗo il faut gadda mbaɗa créé ko hesɗi go ko gandanoma yimɓe jiyatano ɗum e studio tokos mo mbaɗɗa o quoi gad pewnta few aussi kede ane o min ɗamini kede aussi ma few quoi maɓe jii hen ko yooɗi quoi eyyi wadde Allah jarama a jarama dernier moment dare mo mboɗo salmini yaarne fewi aussi mboɗo salmini miñam mamboy aussi kaccol yaay seli maram saw yimɓe galamen fof aussi e tout le temps lugguenaɓe fof mboɗo salminaɓe mboɗo weltaniɓe no fewi aussi weltade artoro hannde émission comédie show aussi Aïssa aussi mboɗo weltanma no fewi vraiment weltani kamɓe fof a jarama merci beaucoup sa yeehi mboɗo halfinma tokarama o kalifma Allah Aïcha mbawi won o wono lugguenaɓe fof mi halfini on tokarama o nan toon jontaɗo lugge miss lugge o woni Aïcha won mbawi yumma ko wiyete ko mam Aissata Mbayen onon fof mi salmini on mi juurima on donc ko ɗum min gaddanno on e nder comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pin TV so tawi bandiraɓe honko min kaali ɗo ko henanaki on moɗo wiya on jarloɗon min jaafaɗon min wona e saago min jinno tan ko fewde emin ñaago kadi bandiraɓe nde mbattata hakkille no fewi e nder Pin TV ɓeydon abonnement ji ɗi ɓeydon commentaire uji ɗi mbaɗon like e foof machallah kadi emin mbaɗa moon promettre hitande hesre nde programme uji kesi poul série ji kesi poul inchallah so jeeɗo ñaawi moɗo wiya on tan semaine prochaine tawa ko comédien walla comédienne goɗɗo so jeeɗo ñaawi merci beaucoup Pin TV koye dañi wone mbiyen Pin TV Pin TV dañi wone mbiyen Pin TV Pin TV dañi wone mbiyen